أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني وأخواتي، آبائي وأمهاتي، أساتذتي ومشايخي، أوجه إليكم بتحية الإسلام، أطيب التحية وأزكاها، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أما بعد، برحمة الله وبعونه يدور موضوعنا حول حساب النفس، لأن يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس بما قدمت لغد، بمعنى فليحاسب نفسه ماذا أمامه غدا، إن كان خيرا فيزيده، وإن كان دون ذلك فيمسح وينقص. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol men Allah tabaraka wa ta'ala, seeditoo alaa reweteeɗo si wonaa kanko, du'anoo Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, seeditoo kanko men ko o jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. O yottinii nelal ngal, o ɗuytaali, o janfaaki. O timminii hoolaare nden, o tinnike fii Allah no haanaa tinnoreede haa mayde ƴettitii mo e mum. En seettike ɗum. En du'anike mo, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen, bi maanaa wondiɓɓe makko ɓen no moƴƴiri, e ɓeynguure maɓɓe nden, e kala iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri, naatuɗen ɗoo enen e iwtiroyayɓe ɓaawo men. Ɓawte ɗon, en hiwrondirii nduu ɗoo hiwraandu Islaam ɓurndu laaɓude, ɓurndu moƴƴude e denndaangal hiwraaji ɗi fow ka hoore leydi. Yo Allah waɗe yimɓe mayru. Si tawii ɗum feƴƴii, yewtere meɗen nden e oo ɗoo kiikiiɗe, e ndee ɗoo nokkuure waɗaande barki, ko woni yiilaade ko honno neɗɗo on hasbirta wonkii muuɗum kin. Sabu, sa hasbii hoore ma, si tawii ko duwaaka ɗuuɗude kon no ɗuuɗi, a ɗuytay. Laawaaki. Si tawii a hasbii hoore ma, tawii ko duwaa ɗuuɗude kon no fanɗi, a ɓeyday. Haray laawaaki. Kono non, si an a hasbaali, a werifiyaali, a accii haa a hasbaama, si annduɗaa jaa ko duwanoo ɗuuɗude kon ɗuuɗaali, ɗuuɗataa hannde kadi. Si annduɗaa jaa ko duwaaka ɗuuɗude kon wontii majorité, ɗuytotaako hannde kadi. Haray en waɗii feere yette baa feppita si eɓɓa. Hannde kadi si fanɗu ɓeydotaako, ɓaa bagi on lannaama taƴeede. Ko ɗum waɗi mawdu'u meɗen on ko woni yiilaade e saa'ihu raɓɓudu kun wuri alaa juutude. Ko ley koyɗe o aaya gooto pet mo nanɗen wonɗo ka suuroode suuratu Hashr. Allah wi'i, e hiyo gomɗinɓe an, gomɗinɓe lan. Parce que gooto kala no maapanii ko woni woo, kono mo maapanii ɓeynguure makko nden. Awa non Allah ko gomɗinɓe ɓe woni ɓeynguure makko nden. On yi'ataa, ya ayyuhal muslimun, ko onon yo julɓe. Allah noddataa ɓen abadan. Ko ɗum waɗi enen hiɗen jooɗii ɗoo, hiɗen mantora, ko en 95% de musulmans. Tawi en tardi, ko en mantornu, ko en 95% de mu'minan. Si ko 95% de mu'minan wonno e leydi ndi, woni e juulirde nden, mi lanndatanooke ko honto mi yuppi paɗe ɗen aawi mi adduɗe gaa. Ko ɓay ko 95% de musulman. E wiyata haaju Allah alaa e ɓen ɗon, kono nokku on yiyata ɗo ka o noddi ɓe ɗon, on faamay ɗon. Nokku o yamiraa julɗo, nokku o haɗaa julɗo. Ya ayyuhalladina muslimun, kono e julɓe waɗe ɗum, ma accee ɗum, honto yi'uɗen? Ɓe hewtaa ko o nodda, ɓe hewtaa noddeede, ɓe mérita. Garaatu maɓɓe noni très léger. On anndi, si goɗɗo naatii ka l'armée, ɓornike tenue, heɓii kufune, heɓii ko ɗum woni paɗingil, wayi bien sûr o senndondirii e civil on. Jooni ko militaire, ka l'armée o jeyaa. Kono si officier noddaama o notto, si sous-officier noddaama o notto, ko si wiyaama homme de rang, ɗon o arata. A ko ni woniri julɗo, ko grade um ɓurkum fanɗude kunno. Si wiyaama moƴƴinɓe ɓen no mari réunion janngo, yaata koy. Mo anndi kanko na o moƴƴo, tawaaka toon. Si wiyaama gomɗinɓe ɓen no mari réunion janngo, yaata koy. Si wiyaama julɓe ɓen ko ɗon o notto noon. Donc, no Allah tabaraka wa taala o noddi gomɗinɓe ɓen, o wi, "Ya ayyuhalladina amanu." E ko no yo gomɗinɓe, hiɗon wela lan, fii mon no maapini lan, hiɗon yurma lan, a jooni non, wota on hilno e asugol tun, e darnugol tun, e jombugol tun, e yeeyugol tun, e ɗaanagol tun, e ñaamugol, ƴawra jippora, hee, "Fal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin." Nani? Ko yo laawaade. Yo wonkii kala ndaaru ko ki ardinani hoore makki janngo. Si ko ko yelaa yettaa, ki mali ki ɓeyda. Si tawii naa ko yelaa yettaa, ki ɗuyta. Parce que o wi'aali ko no yo gomɗinɓe, yo yoga e mon ndaaran yoga. No woodi moƴƴi wonɗi e an, on ɗaɓɓitay haa weeta, on yi'ataa ɗi, min tun e Allah anndi ɗi. Donc, on waawataa lan hasbude. On waawataa lan vérifiande. No woodi bonɗi wonɗi e an, on ɗaɓɓitay ila ɗo haa weeta, on yi'ataa ɗi. Ko min tun e Allah anndi. Min non ko moƴƴi wonɗi e an ɗin fof miɗo anndi. Bonɗi wonɗi e an ɗin fof miɗo anndi. Si mi wi'aaya mo vérifier hoore an, ɗum mettay fii. Hakada. Allah ko hakim. So yi wi'aama Allahu Akbar, Allah ko mawɗo. Mi maana a hawtindiri, Allah ko ñeeño, Allah ko ganndo, Allah ko njanɗuɗo, Allah ko finuɗo, Allah ko annduɗo ko yewteteene, Allah ko moƴƴo ne, ko feewuɗo ne, ko muññiiɗo ne, ko ɗum ɗon fof hawtondiri wi'aa Allahu Akbar. Global. Kalimatul jaami, konngol hawtindirngol. O wi'i, kono yo gomɗinɓe, yo wonki, ndaare ka dandindirgol yiite to, o inni, "Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran." Dande hoore mon, dandon ɓeynguureeji mon ɗi yiite. Kono amma ka werefiyugol, o nelaali gorko yo werefiyan ɓeyngu mum, parce que o waawataa. Ay, o anndi ko ɓeyngu makko huuwi kon. Ɗum kadi ko ko woni e yeeso makko kon. Ko ɓeyngu makko miijii kon ka ɓe waali ɗon ka danki mo anndi. Kono non o hasbirta. Ko ɗum waɗi so o inni ɗon ko nafs o addi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun. Wonaa yo ndaaru jongalle ɗen. Wonaa yo imaamu on ndaaru. Wonaa yo lanɗo on ndaaru. Ko wonkii kin yo ki ndaaran hoore makki ko honɗum? Ki ardinani hoore makki janngo. Haa on aaya no janngeede, firee, julniree, kono seeɗa ni woɓɓe goo wa, "Masalul ladina hummilu tawrata ka masalil," ɗum ɗa wa, ɗum ɗa wa, ɗum ɗa. Yimɓe ɓen no ɓowrini Alqur'aana, yimɓe ɓen kadi buy kadi hino firi Alqur'aana, kono haani ɓe anndaali ko nde wi'i. Wo, yo wonkii kala ndaaran werefiyan hoore mum, ko honɗum ki ardini janngo fii hoore makki. Qad fassaraha hadha al aya Imam Yahya bun Ma'ad. Wa qal, "Al aqilu man bana qabrahu qabla an yadkhula." Wa yarda rabbahu qabla an yalqahu. Awalan, man bana qabrahu qabla an yadkhula. Wa yarda rabbahu qabla an yalqahu. Wa adda nafsahu min al mauta. Hasaba nafsahu qabla an yuhasab. Hakada fassaraha wa ammalaha Yahya bun Ma'ad. Wa awha Allahu tabaraka wa ta'ala ila nabiyyihi Dawud alayhi salatu wassalam, qala ya nabiyyi, haqqun li kulli aqilin an yakuna lahu arba'ata sa'atin. Sa'atan yunaji fiha rabbah, wa sa'atan yuhasibu fiha nafsah, wa sa'atan yakunu fiha ma'a ikhwanihi alladhina yu'arrifunahu billahi wa yusahhihuna uyubah. Wa sa'atan yakunu fiha ma'a maladzatihi min mat'amin wa mashrabin wa nisa'in wa ila, wa ila, wa ila. Hakada awha Allahu tabaraka wa ta'ala ila nabiyyihi Dawud alayhi salatu wassalam. Wa fassaraha aidan Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin, al-mufarriq bayna al-haqq wal batil. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu a'malakum qabla an tuzan. Fa innahu ahwanu alaykumul hisaba ghadan an tuhasibu anfusakumul yawm. Ray musidɓe julɓe, Allah daali ko onon yo gomɗinɓe, hasbe hoore mon ɗo, yo on hasbeede, werefiyane hoore mon ko maranɗon hoore moɗon kon janngo ɗo, yo on werefiyaneede. Jannguuji ɗin ko ɗi ɗiɗi, ko janngo laaharaajo on e janngo adunaajo on. He ko woni wo Alqur'aana hino yewti. Nde yiɗen fokkito inugol, nde juulirde faaɗigo jooni, he, ndaara ngal piliyewal ɗo, naa ɗo haanno, ndaara ndu, he, normalement, anndi law, ɗi duusuji ko hella to naɓirayno ɗi fiyotere on hetto. Ko aaya on woni gollitiraaka. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ka piiji adunaaji koy taw wonɗen. Wuntike yoki werifiyan hoore makki fii janngo on. Hella ka aduna yanko taw. Oɗo imamjo maketeɗo Yahya bun Ma'az, kanko wi wo ko woni ndaarugol werefiyangol hoore mum, hasba hoore mum, wo ko nde watta piiji nayi. Wo ko woni marɗo hakkil, gomɗinɗo ɓenduɗo, ko hombo waawi tik-tak, ko hombo fini ƴoƴi faami. Wo ko on timmin piiji nayi. Wo ko on mahanɗo hoore mum qaburu muɗum on ɗo yo mayi. Ko adi o naatude sa o mayi o gayni. Na yawgol asa haa moƴƴa. Waɗa siman, waɗa laadi, ɓanna kasange e piiji fof, wonaa ɗum kanko o faandi. Sa asi a waɗi fammeere, sa moƴƴinaali golle moƴƴe ɗen, ɓiƴƴoto haa birƴi ma ɗi luutondira, ɗi ka nani yaara ka ñaamo, ɗi ka ñaamo yaara ka nano. Si gaykun kun asiraama e miili mowlu futuro e hawjere, hara kadi on tigi ko koɗo. Yurmeteeɓe ɗuuɗa, jemma on naati ko ndungu kadi. Ndiyan ɗan ñeɗike, nano e ñaamo, yaasi ɗin fof jogondiri niɓi. Gaykun kun asaama, o ɓiƴaama ɗon, tawa leggal ngal ko yo ngal ɓiƴe hakkunde fure on e jimbal ɗaburu on. Taa ko ɗon ngal forcete haa naata banka madiriyewal ngal, ngal ombirte mo ngal hoore makko. Buyna leydi ndin haɓana. Si mo golluno golle moƴƴe, ko tongi yaññeede ko ɓe pottaade wattete wa fammeere. Wo ko on mahanɗo hoore mum qaburu muɗum on ɗo yo o naatoyde e makko. Ko ɗum Yahya bun Ma'ad wi go'o. O wi ɗiɗi on, ko on weltinɗo joomi makko adi ɓe yiidude. Sabu sa acci haa a fondoyi e Allah, a yiidoyi e Allah ñande darngal. Ɗo anndi honno Allah wi'ete ñande darngal? Ɗo anndi mo mari inɗe buy ka? Ɗo anndi ko innde honde noddataa mo o nooto nden ñande? Sa wi mo Arrahman, haaju makko alaa, o heƴitotaako, naa non o wiyete. Naa kanko nodduɗaa. Ko muntage mo, hey ko a yo yottotoɗo, hey ko a yo lettooru, o wiya wayi. Ɗon o nootto, muntaqim. Ko nden o noddirte nden ñande. Anndingol ma tolérance zéro. Ɓe anndi si fokkitaama ka examen, en nanay ɓe inna professeur, enseignant ɓe fof no inna ko tolérance zéro. Awa Allah hino ɓuri tolérance zéro nden ñande di maɓɓe kamɓe. Muntaqim o wiyete. Sa wi ko nden ñande wiyata a convaincay mo ama a gasata. Man yarda rabbahu qabla an yalqahu. Ko on weltinɗo joomi mum ɗo yo ɓe fonndu. Ɗiɗi. Tati on, man adda nafsahu min al mawta. On kontuɗo hoore makko de, sa ko jeyaaɗo e mayɓe. Maayi goy. Wano Allah walli o maayi, kono mo waawi memminaade, yo hittin o ɓeyda moƴƴi ɗin. Ɗi yonata. Yo hittin o ɗuyta bonɗi ɗin. Ɗi no ɗuuɗi. Na yo kontoore makko jeyaaɗo e maayooɓe. O saatoto. O haamay piiji ɗin. Ko yo kontu hoore makko jeyaaɗo e mayɓe. Tati. Nayaɓun kun e sakkitorun kun, wo ko on hasbuɗo hoore mum ɗo yo hasbaneede. Ko firo aaya on non. Allah tabaraka wa taala wahini e annabi Dawuda alayhi salatu wassalam. O wi, "Ha, a Dawuda, kala marɗo hakkil no haanani mo nde o heɓata tanji tati, leereeji tati, saa'iiji tati." Tawi noon na marɗo hakkil awa. Kono si ko marɗo hakkil, mo haani jogaade ɗiɗo nayi. En annda jooni ɓe wiyeten ɓen no mari hakkil, si ko ɓen Allah jaɓi no mari hakkil. Ma si ko ɓen kanko konti njofo. Wo goo goo, leer gooto, yunaji fiha rabba. Ta kanko, hara no mari leer gooto e nder 24 heures on mo gundodota e Allah tabaraka wa taala. Kanko tun, Allah tun, ka ɓe gundodota, ɓe yewta. O waɗana mo contrat ndi, ko ñalla golleede kon, maa ko waala golleede kon. Taw on si mo faala waɗira mo ñal, mo faala waɗira mo kikiɗe, faala waɗira mo bimbis, mo faala waɗira mo jemma. Kanko anndi. Yo heɓu tun leer gooto, mo kanko e Allah ɓe gundodata. Allah wiya mo, "Way ɗum ɗo mi jaɓi, ɗum ɗo mi jaɓaali. Way ɗum ɗo ko ni welirta lan, ɗum ɗo de wonaani. Huunde kaari mi yiɗa, accu ɗum ɗon. A huunde kaari noon kontin ɗum ɗon. Yo, awa a nangi ko welata lan kon noon. Ma, awa a acciti laawol kon faala kon." O heɓa on leer gooto. Leer gooto yuhasibu fiha nafsa, o hasba hoore makko, kanko tun. On anndi o watti e batte fakkere Yahya bun Ma'ad. O hasba hoore makko ɗo yo hasbeede. Ɗum yiidi. Tati, saa'i goo o wonda e musiɓɓe makko anndinooɓe mo Allah, ko hombo woni Allah. Ko riisana mo ayibeeji ɗi o wondi ɗin. Ɓen welaa jooɗodude. Tawi sen jooɗoɗen fuɗɗayde ndaarano, akhi, ay o pantalon ma no juuti. Ɗuytu o. Nde waare ma, nde no feppondiri, nde no laba, nde no ŋoñeede, accutu nde. Tawi sen jooɗoɗi ko sifa ɗii ɗo mi addata, mi welaa jooɗodude. Ko ɗum waɗi le si ɓe précisi, "Alladhina yu'arrifunahu billahi wa yusahhihuna uyuba." Ko ɓen anndinooɓe mo ko hombo woni Allah, ko honɗum welta Allah, ko honɗum metata Allah. Ko riisana mo ayibeeji makko ɗin. Ndaara e ɓe yimɓe no won ɗon julodude. Min mo lanndila wonaani. Taasi mi ƴettiima ka tan ɗo, taasi mi waɗi maal kondi a wowlay. Ah, ɗum ɗo Abdullahi Kala. Wota on waɗir ni kondi to. Ɗum ɗo haana, wota on tooñi yimɓe ɓen. Wo ko ɓen mi haani wondude e mum, ko ɓen mi haani wattude ka oto. Kono ɓen welaa naɓorde. Si mi naɓorii ɓen, ɓe fuɗɗike ɗum, mi yetto ɓe accidan e condition o. Janngo si mi yii ɓe ka laawol, mi faaminay ɓe, mi yaalu ɓe. A wo ko ɓen le mi wondata. Ɓe jaɓataa mi tooña ɓen. Ɓe jaɓataa mi bonna ɓen. Wo ko ɓen. Ko ko Allah wahayni e annabaajo makko on Daawuda wonde yewtude. Wa sa'atan, saa'i goo nayaɓo e sakkitoro on, o kadi goy ko ɗi nayi addi, wano o ɗa addirno non nayi naane. Yakunu fiha ma'a maladzatihi min mat'amin wa mashrabin wa nisa'in wa ma ila dhalik. Leer nayaɓo e sakkitoro on, o wonda e dakkammeeji makko ɗin. Kanko e congélateur makko on, ventilateur makko on, ordinateur makko on, ɓeyngu makko, ɓiɓɓe ɓen, jiiji ɓuuɓuɗi ɗin. Na wiigol kadi an a dogay tun. Fowtotaako, ɗaanotaako, ñaamataako, weli naatataa ka ɓuuɓi. No, Islam no kondani on. Kala weli foti ko adda ka hoore leydi ko fii julɗo addira. So o heɓaali, o wi o heɓaali. Kono ko fii makko do addira. Si ɓeya kutike ɗawii mo, yo wi ɓe kutike, ɓe ɗawii mo. Kono na kamɓe addira. Fii kala enen en yiira ustaasiijo, ma imaamuujo, telefowil njanil, ma otowil njanil, yii, unun on foddaayi ɗum. Tawi noon ko imaamuujo julnoowo e jannoowo, si otowal adii ngal yaltude ka isin, ko ɓe haana adeede yiireede. Sinaa ɗum, kono minen hedditiiɓe men sunorta fii yo men wonu gannduɓe, julnooɓe, jannooɓe. Haray kono min sunorta. Menen wonaaɓe julneede ɓe, men wonaaɓe janneede ɓe. Si tawii moƴƴum huunde ko menen adetee yiireede, huunde yiiretaake ustaas en imaamu. Haray kono min sunorta, min foolotira fii on poste. So yii meɗen wartindirde, men inna ko bee men wona njulaajo import export. Ko ɓaa kala ko yalti ko njulaa ɓen adetee yiireede. Ko wano noon si tawii woni meɗen wartindirde, men inna men laamoto. Ko ɓaa ko woni ko ɓen adetee yiireede. Ilii no ƴawri neeɓi caangol ngol. O wonday ɗin dakammiiji makko. Hara an na yo taw a yaltay ñande wo paykoy koy finaali, a hewtitay koy ɗaanike, koy anndaa baaba, hay si koy anndi baaba, kono koy anndaa dakamme baaba. Haray ɗa ɗawi koy, haray ɗa duwaa koy. Dakamme baaba on, haray ɗa ɗawi ɓe. Ko wano non ɓeynguuli ɗin. An a yaltay jemma, a hewtitay jemma, an sikke ma ko ta maaro manku tun, ko ta nebbam manku tun, ko ta beer manku tun, a falju. Annda a faljino. Ɓe mari haqqe ma, fijidon, jalidon, ŋaañindiron, nunnundiron, yewtindiranon anndeeji e sekireeji, wattindiron e pehe. Na ya ɗawɓe ɗum. A hewti o tuma ɓe ɗaani ñande o. Kenen yo ɗum wonu, kono yo taw hara ko ɗum ɓurata fanɗude. Ay jaka, si on tigi waɗii ɗiɗa tati fof, o accii ɗum ɗon jaka, haray o wonaali marɗo hakkil, selon no Allah wahayiniri non e Annabi Daawuda. Wo saa'i nayaɓon ko yo wondu e dakammiiji makko ɗi. So jindi e suudu ndun, ko ɗon o anndata jaka o duusu ɗo buusiino, duwaama videede, jaa o ventilateur ɗa alaa gollude, duwaama moƴƴintineede ma sanse, jaa kun kontaak un ɗa boniino. Eyi, an a yalta e niwre, a hewta e niwre ñande o, kono ɗum mannorta. Yaa. Saa'i nayaɓon, ko ɗum. A ɗum kono ɓikkoy koy anndiray ma wowta, wowta nguleendi ma ndin. Wowta bi maana, wulaa ma on, anngal wulaa ma on. Wowta ittande ma wulaa ndelle goy. Parce baaba alaa ɗo koy ɓittoto. Zuway e makkoy ko baaba alaa ɗo kon. A hakada. Ko ni haaniri. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, e nder ñallal ngal ɗo yo waale, sonnaaɓe maɓɓe hedditiiɓe ɓen fow, ɓe jinday ka maɓɓe ɓe fow, ɓe wayritora non ka mo woni tuuru muɗum on, ɓe waala non ɗon. Ɓe jinday ka ɓeya fow, ɓe annda ko on no ñalliri, ko on ɗum muusata mo, ko on ɗum faale makko. Onon si tawi woni mi mara kayborru, so on yi'ii lan e 18 heures ma e futuro ma e 20 heures no gasa tooɗana. Ka o debbo mo tatana tuuru mon ko wi'oton ko Abdullahi Kala o nunɗa. Ɓeyngu ngun ko wullitotoongu lan. Ɓay le annda haqqe ko on ɗum. Kere ɗen sikkude ko fii argol tun waɗa mbalndi ndin ɗon, ko ɗum ɗon tun. Masalan, si tawi woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, tawi hino hiɓɓindiri njeenayo nun nden ñande, masalan, tawta ɓeeɗa ko ɗum woni tato, wonta 12. Si tawi gooto kala taƴitiraama ka mum wootuma tuuru mum, a fayda wona e ɗon lewru Nelaaɗo yaaka? Ii, min kadi Abdullahi Kala ɗo, si mi jombii ɗo nayo, min waɗi ñalaaɗe ɗen tuuru tuuru balɗe ɗiɗi ma tati. Maa ko ñallal ñallal. Si tawi mi taƴitiri yo ɗum ɗa, na mi wonay yontere miɗo habba ɗa mi yi'aka. Si goɗɗo fuɗɗinoke nawnude, mi yalti tun hannde o fuɗɗi nawde, ɗo e ɗum waray nde loori. Ɓe men hospitalisoyo donka. Si mi arno law, mi annday no clinique hun kun sendindirayno men. Hakada. Wa sa'atan yakunu fiha ma'a maladhatihi min mat'amin wa mashrabin wa nisa'in. O wonday ɗiɗo. Ko ɗum ɗo Allah tabaraka wa ta'ala wahayni annabi Dawuda alayhi salatu wassalam. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ka o lonti, kan kadi no jeeya e waajuji makko ɗi o waajotonoo ɗin ka hasbugol wonki. O maaka ko no yo yimɓe kon hasbe hoore mon ɗo, yo on hasbe. Parce que onon so on hasbi hoore mon nini, ko timma kon fof on timminay, ko ɗuuɗi kon fof on ɗuytay. Ɗo yo on hasbeede. Koni peesane hoore mon golleeli mooɗon ɗin, ɗo yo on peesaneede. O watta yeeso ɗon, annde dow ko ɓurata on hoynande, fa innahu ahwana alaykum. Ko ɓurata on newnande, ko ɓurata on foygintinande, ko ɓurata on hayfinande, ko ɓurata on fasilitande. Hasboore nde ñande darngal, ko nde hasbanton hoore mooɗon hannde. En faami ka? Ko ni Umar ibn al-Khattabi kanko kadi men ko firi. On anndi ka woni o en hewtay hasbi. Fii hasbi aray. Ko ɗum woni firo aaya on tigi tigi. Ko Yahya ibn Mu'adh woli kon, ko Allah wahayni ko annabi Dawuda, ko Sayyidina Umar ibn al-Khattab maaki kon, fo e mum hasbu nafsi aray, hasbugol hoore mum, hasbugol wonki ki. Tawi hakada, ko ni ɓe wiiri. Jonno musidɓe julɓe, ko ɓe yewten non, ko honno no woni hasbirgol hoore mum? Ko yawgol soodoya sikeeli, balance ka maakiti, adda, inna miɗo ɗaɓɓude moƴƴi ɗin, mi waɗa ɗa moƴƴi ɗin, ɗi wona marɗi ɓanndu, wona jogotooɗi, sakko wona ƴettay ɗi nannga walliniraaɗa. Na non hasbirte. Ko yaa wi yo mi yaw ɓe waɗa lan écho ɓe ndaara appareil yiyata ɗum. Ko an hasbirta hoore ma. Ko honno goɗɗo hasbirta hoore mum? Tayyib. Si o ari o waalike ka danki makko kiikiiɗe, o reesima ila o immi bimbi ka danki heɓi ɗo. Kala bonnere konngol e kuugal ko anndi o waɗi, o warra hella ɗa. Ko ɗum anndirton jooni goɗɗo wata hasbude goɗɗo. Kon tigi hasbanta hoore makko. Kala konngol e kuugal ko o waɗi e ko o wooli ko o tanƴini ɗum ɗo ko ko moƴƴi, o wallinira ɗa. Kala action kun o waɗoy, ara ɗum ɗon non ko bakkaatu naatata, ka ɗum ɗon ko baraaji, o bu'inira ka bonɗi. Awa o vérifiya ɗon non, o peesa ɗon non hannde kadi. Fuɗɗi ka subaka noddinana, ene mi yaano ka, mi innuno yo mi walto seeɗa haa mi ronki yaade. Anndi ɗum ka bonɗi, premier bu'inirɗa, o bonɗi non. Mi wakkilino mi yehi ka, mi wakkilanooki, mi forsuno mo yehi ka, ka moƴƴi, wallinirɗa. Ɓaa weeti bimbi bere ngel, mi mari ngel, mi jonnuno ɓeynguure an nden, mi añanaano ɓe, ka mi raɓɓinɗinono, ka mi wudduno, ka mi kara kanno oɗa, ka mi ñaaɗanno oɗa e hoore tooñe si mi yalti. Ɗum fof, vérifiya fof. Koye pay koye duwa koye yooɓineede ɗa, mi yooɓinno kunɗa, ka mi yooɓinaano. Si mi yooɓinaano, hari ko anngal ka ko salaare. Vérifiya fof, ko an anndi ɗum, wonaa menen, mi wataano, ko ɗum waɗi si naa menen nelaa yo hasbe. Ɓaa mi yiwi ka mi wi'ata ka suudu, mi waynino ɓeynguure an nden, ka mi wubbutu mi yalti. Vérifiya ɗum fof. Ɓaa yalti ila ɗon, ɓaa ƴetti oto anngal ma motor nu, a wanno yimɓe mal kondi, ya hewtoyɗa ka a waɗano ɗum fof vérifiya. A ñaaɗannooɓe ka circulation ka a ñaaɗnan ɗum fof vérifiya. Haa ka gollodal, ton kadi haa ka fana, haa ka alansara, haa ka départ, haa ka laawol, haa ka hewtugol, haa ka jaɓɓagol ko ɗum woni ɓeynguure nden. Ɗum ɗo ko ɓe Belgique accemi no to mi anndinami. Allo? Wa aleykum salam, hajja, miɗo e bayana on nodditoyay si leer 2 feƴƴi. A gasi waɗen janngo, awa waɗen janngo si tawi jemmini ton ko. Ɓay ko numéro extérieur waɗi mi nooti mi ɗo ka bayana plein. Gasi, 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 gasi. Nanike, nanike, nanike. Awa, on jaaraama, on jaaraama. Ko aduna on fof ko sattende wootere, ko wonɓe wullude no tori du'a fii kaydi ndin, maana Belgique. Kaydi on alaa heɓaade jooni. Wonɓe ton ɓen haalanii en wo l'an 2015, hiɓe ƴettude sariyaaji tawa kaydi mettay heɓude, yahugol to mettay heɓude, wo étranger on ɗuuɗi. Ɓee ɗoo non kaydi ndin no lanni ronka renouvelaaneede. Ko ɗin du'aaji ni, ɗin anndeeji ni. An hiɗa sikka ko Alla Gine tun soñji. Buy alaa ɗoo ko paasi haɗi ɓe ara. Toyib. Wiɗen haa no hewtitirɗaa non ka suudu, ka tawɗaa ɗon ɓeynguure nden. A hiwrino gooto kala, kaaba Alla no yanñamma kay boru no woodi an a hewtu ngarɗaa oto ma, ma moto ma, feƴuɗaa ka chambre ma. On tigi yaa jinda ka fof jalo gaɓe no wayi, ay, mannike jam. Honno wayi, a ñalli e jam, kono mi ɓuraani nga, kono wayi, pay kun kun ɗaanaaki, pay koy koye janngu ɗum. Non, non, haa kada. He an ari dartanaa lan ɗo mi yiya. Kenen ngo darti hay so tawi himo, hay so falji no yino an, an ngo yiɗa fof, ɗa ɓuri ko tooma. Wowlugol ko wonaa goonga goo no labaa. On faami ko mi faalaa wolde kon, kaa mi taggi. Hein? An ngo yiɗa ɓuri jaaja ma, yiɗa ɓuri singa ma, yiɗa wakkili, ƴawna 500 ɗayna mo. Kummeta torompude taw. Kono sa waɗaali sifa ɗum ɗon, ko kankun torompoyay ma jooni. Sifa ɗum ɗo. Were fiya ɗum ɗon fof, si ko ko moƴƴi ɗin ɓuri ɗuuɗude. Waɗa honno, ɗo ya ɗaanaade. Subhanallahi walhamdulillahi. Allahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hannde mi naati, hannde mi yalti, hannde mi naata, hannde mi kalifi, hannde mi marcini. Haa ɗoyngol ƴette. Ɗum ɗon kadi ɓeydito e hoore moƴƴi ɗin ɗa. Mi woni haskugol wonkii mum. Sa ndaari a tawi ko bonɗi ɗin ɓuri ɗuuɗude. Yo, hannde noon mi naatu. Hannde mi yaltaali few, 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 few. Astaghfirullah, atubu ilayka, astaghfirullah, atubu ilayka, astaghfirullah, atubu ilayka, astaghfirullah, atubu ilayka. Ko noon naɓirta ɗon haa ɗoyngol ƴette. Ɗum ɗo noon ko waɗete, na leer nde arɗa nden ka danki directement. Parce que a gaynaali waɗude moƴƴi e bonɗi, ɓeyngu ma aray jooni. Ɗa waawi heɓaade e makko ɗon, ɗo yon ɗaano. Ɗa waawi ɓeydutude moƴƴi ɗon kadi ɗo yon ɗaano. Ko tuma tawi on gayni muraaɗi mon ɗin fof hakkunde ma e ɓeyngu ma few, a noddii mo o deƴƴiti, anndi ɗo on wayndiri on mbimbi, ko ɗon hasbata. Haa on dernier ɗon fof a reesi may fof a wattay. Ma si tawi a anndi oo ɗoo gite makko ɗen no ɗon tawa o eɓɓa ɗaanaade, Alla hiɗa mari kun dawunɗa ma e ɗiɗa ma hiɗa ñalli e o nambara ɗo, a faalaama ɗaanaade, so noddiima deƴƴita, a waɗi prêt ɗaanaade, kono ɗa anndi a ɗaanaade ko yo accane tan, heɓa no vérifier si ɗaanɗa, a anndi ɗoyngol ngol arii ka gite. Sa deƴƴitaali fewndo ɗo o sikka a ɗaanike, a waawataa vérifiude. Sa feƴƴii ɗo nunnangol mo ngol, o nunnoyay jooni haa deƴƴita. Taana deƴƴitande hasbugol, ko deƴƴitande ɗaanagol. Haray marsal nde ñande, a anndaa sa naatu, maa sa yaltu. Si tawi ko bonɗi ɗin ɓuri ɗuuɗude, wiɗen astagfirullah, astagfirullah, ɗoyngol yetta. Ko ni neɗɗo on warrata, musiɓɓe julɓe, ñande o, haray o hasbi wonkii makko kin, haray o gollitiri ko ɓee ɗaawi, o gollitiri ko o ɗaawi, o gollitiri ko o ɗaawi. Ni gerdete. Kono enen ko honno hasbirten hoore men? Ko hiirugol haa bare e gardi ɗaano. En tant que courant yahaali, enen en naatataa. Si ko marɓe neema ɓen, hino mari courant, hino mari moteur, no mari canalji, no sansinira ngal ɗa, watta ngal ɗa, watta ngal ɗa. Maa no naada ngal seedewal ɗa, yaltina ngal ɗa, watta ngal ɗa. Hi, ndaarugol ɗum ɗo fof journée humpito ko nde annda ko naas mi faala e wiide ɗum no harmi. Ɗum ko jeyaa ɗum e golleeli julɗo. Kono no julɓe ɓen kilasori hannde, sondage en maɓɓe no ƴawi ka no jippi. Enen alyahuuda ayɓe ɓen, sondage en maɓɓe no ƴawde ka no jippi. Fii yo heɓu janngo kadi no, kan kadi no sansira plan on janngo. Ɗum en lalan laba. Ko woni, na ya waɗu ɗum haa ɗoyngol ƴette. Hara nanay kamɓe tigi ɓe na, yo mi hankin kam yahuno mi liɓi. Woɓɓe ko ni wolirta. Kam yahuno mi liɓoyi. Mi anndaali ko feƴƴi. On ɗon en anndi o liɓi kanko tigi o wolani en wona haala hasbi. A ya jaɓu ɗum. Ka annduɗaa nde liɓete woni wo ko ya accu an liɓaande. Ko ni woniri hasbugol hoore mum. Hella ka laahat. On yeetoto lan gerduɗo ɗo ni. Si a hoyaama ñande darngal ka balance peesugol, haray o hulaa o ngoƴaay, mo anndi ko on ɗum e mum teddata. Mo anndi koy. Si wiyaama cipine dolle ɗen fourrière ka frontière, marɗo dorogo toy mo anndi o daɗata. Mo anndi. Tawɗo ko defte tun e conci muɗum ɗin tun, maa ko conci mum tun e ñaameteeji mum won ton, o hula huunde. Mo anndi si naara o tooña, o feƴƴay. Mi parce que kala no hasbi ko woni kon ka saaku mum. A ko ni kadi ka darngal, musiɓɓe julɓe. Haray ɗum ko yo en wattu yiili e ɗum. E kadi ɗon Sayyidina Umar inni wo ko ɗum ɓurata hoynoyde, ko ɗum ɓurata facilitoyde hasboore nden. Parce que ɓe aray tun ɓe tawa fof mum ngo yiɗum ɗo no vérifiya. Ɓe tataake. Ɓay ndaare ɓe inni en e qissa si tawi selli. Goɗɗo goo, sahaabaajo goo, ɓaya Sayyidina Umar maayi wattinaama. Nden ñande jemma ɗon, o fuɗɗuno toragol Allah, yo Allah holli mo no Umaru wa'i ka qaburu. O ƴetti jemma ɗon, o waɗi toraare Allah ɗum haa timmi duuɓi 3, Allah hollaali mo. Duuɓi 3 timmuɗi mo waɗde toraare Allah, ko honno Umaru fewndori. Ka timmi ɗon duuɓi 3, jemma arano on ɗon o waali o ɗaani, o hoyɗi Sayyidina Umar no dari no waɗani ɓiira lakkere nden ni, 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 corro wicca. O inni, wo ko an hombo ni? Wo ko mi wiyetee Umar bunil Khattab. Wo ko ɗum woni nde lakkere nde mi yiɗa lakka? Wo e yoo. Hiɗa anndi ila wattinɗon lan, ila seeduɗen iwɗon ka qaburu an, hiɗa maanditi, na a woni kaari? Wo ko min. Wo hiɗa maanditi ila nden ñande? Wo ila annduɗaa on accii lan ka qaburu nden ñande heɓi ɗo. Ɗum fof tawi Allah no hasbude lan, himo vérifiude lan, ko honno mi wuuriri, ko honno mi laamori, ko honno mi feƴƴiniri ngurndan an ɗan e laamu ko mi laamii kon. Ko jooni mi gayni. Ko ɗo yiɗaa miɗo ɓiira wicca ɗo. Tayyib. On yii non. O ɗoole ko wonnooɗo hasbude hoore mum ni goo. Ɗiɗi, hiɗen mari enen lande wuluure ɗe landeteɗen ɗe tawata kanko o landataake. Kon ɗum wiinoɗaa ya, hombo innuno ma ya shirku? Umar landete ngal. Ko hombo innuno ma, kon ɗum nomirɗaa décret giɗaale, hanno nomiraa par gaynooɓe e nder laamu maa ngo? Umaru landete ngal. Ko ɗum négligeanɗaa o waɗutuɗaa haa ronkuɗaa mo juulde, Umaru landete ɗum. Ko ɗum hanno nunɗaa hakkunde ɓeynguuli maa ɗi, Umaru landete ɗum. Hakaza. Enen noon en landete nandi ɗum ɗo fof watten e hoore ko o landanoo kon. Enen ko duuɓi jelu waɗeten ka darngal togosal. So yii Allah tabaraka wa taala o inni ko duuɓi 50,000 arayno dara darngal mo, no woodi kaw tippi mo anndi woni. Si woni darngal tosokal, aaden gooto ƴetti duuɓi 3, tayle ko mo darngal mum ɓuri facilitaade hoya newo. On duuɓi 3 Umar, woɓɓe lappay ka gaburu ɗon 30. Lappay duuɓi 30 ɗon woɓɓe. Ɗum le ko petit darngal ngal ko alqiyamul asghar, darngal ɓurngal fanɗude ngal no. Mo waɗi 30 tosokal, ko jel o watta njanal, haa ko 300 haray. On faami ka? Donc ko ni neɗɗo on o hasbirta hoore makko. Ɗum ɗo ko hella ka hasbugol hoore mum fii ka laahara darnen ɗon. Karamokooɓe an tun mi ɓuri yewtude, si mi memmini haray on faami. On anndi no kon faala wolde neeɓi. Wolay tun woni jooni. Arten ka hasbugol hoore mum ka aduna. Ko honno goɗɗo hasbirta hoore mum ka aduna? Tayyib. Wona wasi en sikku aduna ko zéro, aduna konsindiraaka. Ko yaali Allah ko inni wo ko yen wi'u, "Rabbana atina fid dunya taho hasanatan wa fil akhirah." On yaali ɓee ɗa wonnooɓe waajaade Qaaruun, ko ɓe inni, "Hee ko an, ƴettu ndi jawdi ndi Allah tabaraka wa ta'ala moƴƴori ma an kadi moƴƴora ɗum e yimɓe ɓen, ɗaɓɓa galle ka laahara, kono non wala tansa nasibaka fid dunya." On yaali ko Alqur'aana woli ɗum. Tayyib. Aduna kadi no mari valeur. No konsindira, no teddina fii mum. Haa embere niveau mum on, embere valeur muɗum on. Ɗon kadi ko honɗum woni hasbugol hoore mum fii janngo, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Yo wonki ndaaru ko ki ardinani hoore makki on janngo, janngo adunayankeejo on. Arten ɗon ngokkun, yonnen karamokooɓe micro on. Ɗon kadi, no mi fuɗɗorannoo en non naanen, buy no torompaade ka darnugol. buy no torompaade ka jiidagol, buy no torompaade ka jombugol, anngal hasbugol fii yeeso. Masalan, mi addana en misaal raɓɓuɗungal. Yi'on ɗoo hannde fonctionnaire jo, maa njulaajo, surtout ka fonctionnaire naɓiren ton, ko ɓen ɓurɗen yawaade hella ɗon. Jomba gooto, heɓa mo en ɗoo dida suudu. Kanko e ɓeyngu makko hiɓe weldi, hiɓe naɓidi, mo jiidaade, alaa ko jombi ɗiɗo e tato. Kanko mo faami ɗum. Mo waɗi ka haqqille makko, mo jombitataa. Mo mari teere wili yahe ari. Ɗaɓɓa ɗon ingénieur jo on, ƴoɓano mo ɗon trois chambres, salon, cuisine, douche, garage, koron, karan, petit salon de manger et de boire fop. Kono ko chambre ji tati. On chambre ji tati, ɓe waɗa chambre e douche interne, ɓe waɗa chambre e douche interne, ɓe waɗa chambre sans douche. Ɗa anndi kon ɗum o fiɓi, kanko o ndaaraali fii janngo, ko hannde tun o hasbi hoore makko. Ko ɓeyngu gooto o mari. Himo waɗi kanko ko ɗon o luttata, o ndaaraali fii janngo. Est-ce que aduna weloyta haa mi lanndoo ɗimmo? Est-ce que aduna mettoyta haa mi lanndoo ɗimmo? O ndaaraali. Men nayi tun misal ka raɓɓiɗi, ka wonɗen tappaade anngal gollitirgol aaya on hella ka aduna kadi. Alqur'aana ko nde, wonaa nde en face, wonaa nde deux face, ko nde face ji wuluure. Ka naɓirɗaa nde o ko nde face partout, ko ɗon non nde gollata. Mi maanaa ɗon anndi ko soomi ɗon, ko min o chambre douche interne ɗa, madame on chambre o douche interne ɗa, o chambre ɗa fii paykoy koy. Tayyib. Waɗaani si gooto ka yaasi. Kenen. Ɗum kadi kenen ngoron ka waɗeede. Ɓe naata ɓe hotta. Ɓe wona ɗon 1 an, 2 ans tun, haqqille ɓen ɗen e wondideteeɓe ɓen, njaatigiiɓe ɓen e action ji wonɗi feƴƴude hakkunde makko e ɓeyngu makko, ɗiɗo tati halda fotta yo jombu. Hii, kanji tato, tati. Action kon feƴƴude e ɓeyngu ma, hakkunde makko e ɓeyngu makko. E goreeɓe makko ɓe wondi ɓen, e haqqille makko, analyse ji makko ɗin tun. Ɗi tati yeeto mo ndaara, jombu moodi an kadi. Alaa hay sika ka hoɗe mankirɗa, wonaa ɗum ɗo, wonaa ɗum ɗo. Ɓuri heewde kono non jooni anndi jombugol ngol jooni ko suɓugol. Parce que mo wondi e goɗɗo goo, buy kadi no faalaa mo. Ko ɓuri heewde ɗon, o yaha o suɓa ɗon jiwo ministre jo maa ɓiɗɗo ministre jo. Maa ala kulli haalin ɗo jiwo sortant université. Ɗum ko lanɗo kañum, koko fini, koko kelɗi. O non adde ya akhi, yi'a jongalle on, o no joɗɗine yontere lewru, o hollaaka chambre makko on tawo. Hara Alajji en no tomo tamannaade ƴawra jippora. Ɗon anndi ko honɗum heɓi Alajji en? Ka darnuudi ka plan lawɓe falji. Tawa si jomba naadete, koye chambre hun kun paykoy koy woni ɗon, ɗon non douche interne alaa, hikun faaɗi kadi goy, o ɗa no ɓuri mo dimension. O inna, "Non, non, non, o ɗo mi naadata o ɗo." Ye? Ko neene ɓeynguure nden le yaltinteɗa kadi, jombanaadeɗa, o yartireɗa, tawa ɗum kadi gasata. Alajji en tomo tomonno yontiri lewru ndun ko jonnude oya chambre makko o. Ɗin action ji fof no feƴƴude ka galleeli. Ko ni. Ɓay ñande o darnayno teeren no woodi, mbuuɗi no woodi. Si o analyse no law, o gollitiri aaya on, o taski. Way Allah no yaanani la yo mi jombu haa nayo. Hannde ko gooto mari, kono noon mbaa mi anndaa ko honno. Hee ko an ingénieur, hee ko an maçon. Chambre ji nayi fotayɗi beebinanta lan. Nayo gooto ɓuri goɗɗo. Si ɗi fof ɗi heɓay douche interne, yo ɗi heɓu. Si ɗi fof ɗi heɓata douche interne, ɓakkintin douche externe ka yaasi. So heɓu noon analyse law, o heɓataano nde anndeɗaa hannde. Ko ɗum Pullo Fuuta inni mo miijitaaki ko woɗɗi ko raɓɓiɗi heɓay mo. Tawa pellet hunnduko suusataa wiide yo o jiwo naatu e kun chambre hun. Hunnduko kadi le suusataa wiide yo o ɗa yaltu arta e kun ɗo, o ɗa naata e ngil ɗa. Ka, à la fin de compte le ko ɗon yanetee ko ɓuri heewde kon, Alajji en inna jooni kañum arti ka chambre hun to so ko ŋooɗa naata ɗa. O yii, aaya on gollitiraaka hella ɗon. Go'o. Ɗiɗi, no woodi buy kadi Wonɓe luude ɗo kadi chambre e salon bajjo wuɗuge, e kañum ɓa Allah waɗi no heɓude coggu ɗum ɗon fewndo ɗo. Ronka analyse de, koni janngo yo mi hittin mi darna, ma yo mi hittin mi heɓa jawdi, hara mi waaway luude de chambre e salon. Koni min e nde ɓeynguure an aroyay hara men heƴata e chambre e salon, masalan. Kono hannde o analyse, ɓay ko min e ɓeyngu an, e faykun njanun kun, e jiwun min ñirahun makko kun, e boobo bambiiɗo on. Eɗen ɗo toto hay chambre gooto no yonana men. O gollira golle, o wakkilora wakkilaare, wa saatiiɗo luttugol e chambre e salon, mo ɓeynguure mum gasataa feƴƴude ɗon. Yahoya ɗon haa ta paykun njanun kun, paykun ngurun kun, ko kun woni njanun kun. Ta kun ɗo watti faamude action ji ɗin. Ɓen heya an kaka salon waaloyta jooni. En heyata nder ga. Salon. Huɓɓinana mo to lekki sonsoli. Bon. Haa ni haqqille makko ɗen koni jonnaali yo o darnu ɓuri ɗum ɗo, maa yo o luu ɓuri ɗum ɗo. Yahoya ɗon haa tawa jiwun kun miññitaa kun kun, ta kun ɗon kadi watti faamude action ji ɗin. Ina he, yaw ka salon. Jooni ko boobo hun bambinoo kun kun, e miñan kun ɗon kun kadi miññitiino deesa. Inna jooni jiwun kun e gorun kun, yo koy waalo ɗon. O ronka analyse de koni ɓen e hoore mum ɓe hejjoyta ɗon. Goɗɗo be yalta acca goɗɗo. Ñande goo, o fokkita yaltugol ta hurgo alaa nder to, iɗe andi koko luha. Hurgo on ko ɓaawo to. Kanko ma ɓeyngu makko, nde ɓe yalta jemma o ta kunɗa no wallini koyngal ngal hoore kunɗa ma kunɗa no waali pasi ma waalori dow mal manière ko tawata oɗa haana yiide. Yahoya ɗon haa ɓeyngu inna he, ndaaro on anndi ɓe ɗiɗo haana waalaade nokku ngootum, waɗa noon ka haqqille maɓɓe pat, kono yo hiɓe duwa ɗaɓɓude ɗum jaka. Tawa noon moyen alaa jooni fii darnugol, tawi le ñande goo woodiino. Moyen alaa fii luugol de chambre e salon hannde, tawa le ñande goo woodiino. Hakaza, ɗum ɗo fof ko anngal analyse gol gollitira aaya on hella ka aduna. No woodi buy e yummiraaɓe, e mawɓe nayeeɓe, wonɓe toraade ka carrefouruuji ɗo. Jinda toro fii sabilillah, ndaara tawa hela, huɓa, wuma. Jinda ka magasinji e ka dambuɗe juulirɗe toro. Ndaara tawa hela, huɓa, wuma, na ndangu kadi. Feeta kadi. Ko honɗum naadi ɓe ɗum? Ko anngal gollitirgol o aaya. Hannde, hino suti, no selli, waaway ñamminde hoore mum, waaway holtinde hoore mum. D'abord, de sa taho, kala ka o yaari ka niɓɓiri mo, faala walde. Hannde ni mi Abdoulaye Kala, si mi waɗi bayana ɗo, haa mi gayni, no faala mi yettuta ka sima, ka an simanteri. E, ka mi poosi ɗo, ka mi waala haa bimbi, min na miɗo mari dawgol, honno wiyete yiltora Madina ma, donc ka buyna. Ya, aray waalen ka an. Hannde miɗo weli wernude. Ronka analyse de, koni mi nawyoyay, koni mi nawnoyay, koni mi ronkoyay, koni mi wumoyay. Ronka analyse de ɗum, ronka jiidaade. Saloo jooɗagol e dewgal. Jokka weli foti jiidano o ɗa hettata, jiidano o ɗa hettata. Ɓa na no haaniri jiidora. Ma wuri ronka jiidaade wura comprimé e piqûre. Ronka jiidaade. Ma immo jooɗo yo aventure, hay si alaa waɗde ko boni acca ɓeyngu hunkun Lagine ga. O ɓeyngu ga kañum kadi ɓaano heɓude 100 dollars e 100 euros chaque fin de mois, o ñaama ɗum ɗon, o yejjita si o nawyi moodi makko wonɗo addude ɗi, o nawyi ɗi aranta hoore majji. O yejjita. Oya wona to, oya wona ga. Ma wonira ni jombaaka ma jombaali. Ɗin action ji fof no waɗde. Wona ɗon haa accita jiidi few, tawa hannde hay heɓi moodi. Gorko on aroya non, ma kañum tawoya gorko on, ma si ko mo jombanoo ka jombe non hannde kadi. Ta woni tuɗugol hiltuɗan. Nawyeendi no arde non, ronkere no arde non, muuseendiiji no arde non, ñabbeeli no arde non. Yaha ɗon haa njoddi suudu ƴawa ɗum, ma weeta bimbi alaa ko ittire kooƴe, yalta inna e neele yo yawtoroyo julɓe ɓen. Julɓe, haray miɗo ari ga fewtugol on dooma on. Ko fawi mo ɗum ko anngal gollitirgol o aaya ɗa. So o gollitirno o aaya law, o annday ceccungol luttata, o kippayno o jiidora, o kippano o ne'ira, fii ko tambitoyo mo janngo. He ko Allah tun woni hatonjinaa e ɓiɗɗo ɓa, kanko o gaynanay hoore makko. Kala wallinɗo nawyugol e nawnugol e maayugol, ono hatonjini ɓiɗɗo. So jiidaaki yo eto o jiido, so jiidaaki yo eto o jiido, so jiidike kadi yo eto o ne'a. Ɓiɗɗo wona premier fuuyannde makko nden ko tawata neene e baaba perdi, yangi maɓɓe boni, ko ko ɓeynata kon he, ene min ɗo o ɗo. Aha, alaa lan waɗande goɗɗum, kono ɓa Allah walli lan no fawti hoore mum, ko premier perdi non e ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo ma, wonaa yo njanɗu o fawto hoore makko tun. Haray ko tono ko jiidaniɗaa kon, honto woni? Ko yo mawnu tambo hoore mum, tambo ma, "O baaba, hannde kadi mi yiɗaa hiɗon wiide hiɗon waɗa ɗum ɗo. Baaba, hannde kadi tan waɗu ɗum ɗo. Nene o, hannde kadi o tan ƴoogu ka kolloru ɗo." Ko ɗum woni tono jiidi ndin. Kono min e neele baaba naar ba Allah walli lan mbete alaa lan addande nambaraaji. Haa ni o faamaali nafa jiidi. O anndaali ko wiyetee kon qurrata ayun, ko woni kon e ɓiɗɗo. Ko taw sottiima. Daranike. Premier fuuyannde nden ko ɗon. Enen noon nde tawnoo ɓiɓɓe ɓen fuuyi, enen ko premier fiirannde nden ko ɗon ƴettuɗen enen. He, si Allah walliima hay si alaama nafude ene baaba, si dankike hoore mum e ɓeynguure muɗum nden addanaali ma nambaraaji na amali, amalaali. Enen ko ɗum wiindiranten hakkunde men. Seede en tardi ko ɓe fiiraali nafaali ɓen, ko ɓen ɗon kontuɗen nafande. Jooni noon ka on tigi woni cecco, o vérifiya ɗum ɗo fof. Est-ce que o ɓiɗɗo an ki hakkil ki jogii ɗo, ngal cellal ngal o wondi ɗo? Ihi, ko honno wiyetee ngal ganndal ngal on? Est-ce que ɗum ɗo waawoyay mo fawtaade, fawtoo lan, fawtoo miññirahoy makko? Hakada. Ko ɗum woni gollitirgol o aaya, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad." Sen firii mo haa weeti en ngaynataa. Alqur'aana ko diidere, ko bere ko suusuɗaa ukkaade o, ukkoɗaa haa ɗon. Ka tawɗaa sa feƴƴii ɗon a loƴoto o ƴaw, fawqa kulli dhi ilmin alim. Yo Allah newinan en gollitirgol o aaya, vérifiya hoore mum janngo hara ko aduna yanke yo on. Yi'a ministirjo no nommé, bimbi décret wonde o ittaama, tawa si gouvernement jaɓiti otooji mum ɗen e villa ka ɓe loosi mo ɗon. Tawa ko fuɗɗitotooɗo ɗaɓɓugol ka o waalo e ɗaɓɓugol ka o luwa. Tawi mbuuɗi ɗi o tuusaynoo ñallal gootal maa lewru wooturu no waawnoo soodude terrain. Ko yoɓetee e lewru hikkiindu ɗon ɗum hino waawnoo darnude terrain. Yalta hannde kadi fuɗɗitoo fii sabilillahi, maa hengagol e ɓe o wallunoo heɓi golle hoy poste hoy teso koy, ɓe o naadunoo ka ministère ton, taa hannde kadi e dimaasiije ɗen ko ɓe ɗo moltantoo kamɓe kadi yo ɓe anndu tumo. O gollitiraali wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. O gollayno o annda koni yo mi luttataa ɗo, ko décret addi lan, décret ittay lan kadi. Ko goɗɗo mi lontii ɗo, goɗɗo kadi lontoto lan. Hakada ko ni, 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 ni fow, wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Goɗɗo e men wona ɗo haa nawoya ko kañum woni ka ganngunal ɗo. Yaha jama on tawa ɓii mo ɗon, ɓurɗo mo janngude ari, ma nayewu ari, inna bon jooni noon Alla Jeŋ haray acce hakke haani ko onon premier imam, kono golleeji ɗin accide e amen, menen hedditii koy koy. Menen sukaaɓe ɓen sukundu ko ñaw ko wallingol ɓernde ndala, ko ya potto yeetaɗaa. O faalee ɗon no moodi a ɓaangal teddungal, o tottinaama ngal sago makko, ko ɓiɗɗo makko on maɗɗotoo. Kono o gollitiraano aaya on law, o defi ɓiɗɗo makko on, o ne'i mo, o prépare mo fii ɗum. Immine ittee ka laamu, haɓɓitoo ɓiɗɗo mum on lontoto. Kono tawa o gollitiraano aaya on, wal tanzur nafsun. Koni vérifier o ɓiɗɗo ma ndaara so gasete lontaade ka mihraabu ɗo ya iw yo. Koni vérifier o ɓiɗɗo ma ndaara so waawete lontaade ka présidence ɗo ya iw yo. O gollitiraali o aaya haɓɓitoto. O di e lamɓe feƴƴuɗo ɗo. Hiɗen anndi haɓɓitino ko ɓiɗɗo mum on lontoto. Ko goreeɓe ɓiɓɓe makko ɓen lonti haa gayni ɓe haɓɓi ɓiɗɗo makko on, ɓe waɗi mo e dankun kan Alfa Yaya ɗo en fof yiɗen kattele. Tawi na sago mum nun. Hakaza, musidɓe julɓe, wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Njulaaɓe buy wonnooɓe nokkude, ɓen ɗo Lansana Konte, masalan. Hannde tawa ngel gerewil fof ko galle hun gooto jogii. Maapike haa faalaama ko yeeytude. Woɓɓe tawa ngel gerewil fof darna. Taa ko jooni wona inneede. Ene on darna. Ɓe no, "Ee, on darnaano goy." Tawi on say a miijataa o mara étage ji joyi jeego e nder saare nden. Hay mo felluno mo a miijataa ko ɗum. Ko ɓaa aduna hewtitike sansuma waɗi, jooni non kaari laamike turu mo oɗa uddutunoo on, o uddii mo, o yaadi e mum, oɗa kañum ari udditanaali mo ɗum. Anndo non jaa hari kaari mara oto, jaa non hari kaari darna. On julaajo kadi, on gollitiraali aaya on, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad." Yimɓe ɓen so on kala yetto mo, koni o mbuuɗi ko henndu yo, koni o aduna ko saa'i yo, wattu yiɗi, o jaɓaali nande ɗum. Jiiɓi no mbuuɗi donngal e wakkande, ɓaa aduna hewtike mo, taa ko e luwaasi, o wontata haani. Taa ko yaata kadi torotoyo patron ɓe, ɓe o wayaasi daynoo ɗimmooɓe makko ɓen. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, hulee Allah, wal tanzur, koni yo ndaaru, koni yo tasko, koni yo werefiyu, nafsun wonki, ma qaddamat, kon ko ki ardinani, li nafsiha, hoore makki, ghadan, janngo ɗo yo ki werifiyane. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Yo Allah arsuku en hasbugol hoore mum si hasbane. Hella ka aduna o, hella ka laahara o. Yo Allah waɗ en hasbooɓe hoore mum ɗo yo laawaade. Hella ka aduna o, hella ka laahara o, ya Hayyu ya Qayyum. Yo Allah ɓuttin ɓerɗe men ɗen aduna e laahara. Hatonjinɓe cellal yo Allah okku ɓe. Hatonjinɓe jawdi yo Allah okku ɓe. Hatonjinɓe ɓeyngu yo Allah okku ɓe. Marɓe ɓeyngu ko ɓiɓɓe hatonjini yo Allah okku ɓe. Marɓe ɓeyngu mari ɓiɓɓe hara ko peewal ɓeeɗo ngal e ɓutto e nantondiral hatonjini yo Allah okku ɓe. Tawɓe ɗiɗo fof no timmi yo Allah ɓeydan ɓe. Sonnaaɓe tawɓe ko moodibbo hatonjini yo Allah okku ɓe hara ko gorko ɓuttu ɓernde yela yetta, tawɓe no mari moodi, kono ko jiidi hatonjini yo Allah okku ɓe. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Rabbal Alamin. Yo Allah ɓeydu en faaminde Islam. Yo Allah waɗ en Lagine ɗo 95% de mu'minan, yo ittu en 95% de musliman. Ya Hayyu ya Qayyum. Numéro téléphone ji ɗin ko 628 ka Orange, 628 60 53 09. Ka Celcom, même numéro. Intercell, même numéro. Réseau ji ɗin fof ko raɓɓiɗi kon, même numéro, ko kodduji ɗi yettindirte. Wonande jentoyiɓe muhadara on hara wona ɗo, ɓe faala lannditagol goɗɗum ma yanñaneede goɗɗum e ko nannditata e ɗum. Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.